caggal nde kullirɗen hunde wiccoji men ko fati e pekal ko fati e leele ko fati e hoddu hande kadi eɗen jokki e coñci ko gonga noon ɓurnoɗen ɓaɗade ko pinal dade maayo hande eɗen gabbito jeeri seeɗa kalen ko fati e bojal bojal wona jimol hinde ko jimol yonta ko jimol sukaɓe sagataɓe yontaɓe kono noon ngol feeñi koye nokku biyeteɗo jolof nokku gaynako holko firti bojal holno bojal ardi holi adduɓe ɗum hol yimannoɓe ɗum hol lollinɓe ɗum bojal ko adi foof ko jimol bakko woni ko imna bakko ɓen innirnoɓe koye men walla inniraɓe gaanyeeji guumal gaanyeeji guumal walla leggadi guumal ko ɓeɗo bakkortono ngol ɗo jimol ɓeɗo noon ko yontande taƴinode feri ferani lekki ngoti guumi walla wuro guumi ne woɗɓe hen mbiri fenti gaddin keso gurdam ɗum ɗon jibina ko e teskuyo wonde kosam ina woodi tew ina woodi kono ɓe guurani beldam ɓe jiiɗi addude taƴere e fannuno rendo mabɓe wuurde ɓe pelliti ferde yaltude eɓe caayno jawdi ɓe nawa eɓe ñaama jibinande nde ɗo yontande fayno koye teskuyo hiiɗede rendo tebbule e kosam ngo wuurani beldam ngam salade jebbilinade gonɗon rendo ngo wuurani e dañal mum gañeji guumal noon woni leggade guumal ko e less guumi ɓe peeri ɓe per ɓe jeehi e less guumi ko toon ɓe gonno eɓe konoya walla eɓe caayno jawdi eɓe gadda eɓe ñaama e dow lundare fanno gurdam walla caño gurdam rendo oɗo yonto addi fanno gurdam kesam ko heewi kadi joldi hen guila e ɓornugal mabɓe ha e pembi mabɓe fof mabɓe koko herti kamɓe gañeji guumal yanti hen kadi ko kamɓe joldi e ko wiyete ko jangol yas hayso ɓe gaddani ɗum koye yonto mabɓe ɗum ɓuuri feñde ɓuuri tengtude noon e diwan jeeri ndi jimol bojal feeñi ko e nder wolde adunuyankore ɗimmere bojal feeñi ko e jolof hedde 1942 to banggue contexte littéraire woni gonko rendo ngo to banggue caño e coñce rendo ngol tawi toon jimɗe goɗɗi ko wayno daga ngol jimol adduno ɗum ko biyeteɗo Ali Bannare e biyeteɗo Barka Demba Ali Bannare ko gumɗo wonno Barka Demba ko boofo kamɓe ɗiɗo gondannoɓe jima ɗum ni ina arta e jimɗe mabɓe ɗo yimɓe mbiyataɓe gumɗo e boofel soko ndendi lawol ndaw ko lappol hawni e yonto bojal woodi hewɓe wurnoɓe e nalankegal ko wayno biteɗo Samba Addi Jam Ali Baynare Njaga Ba Senew Kumba Modi Soyel Gaynde Yene Dugo Rewa en Jibi Diallo en e woɗɓe waaɓe hono noon ko Dugo Rewa ni e Jibi Diallo ko kañumen kadi gaddi jimol gongol ina wiye Wule Ndorel lollunogol tigi rigui e Jolof e nder ngol jimol woni ɗo ɓe mbiyata woyi heege Ndorel tuubu nguru duhol ɓoggol hayso yooɗani tiiɗi ɓeɗo foof noon kuɓɓi foyre nalankagal e Jolof ha nokki hen jaygue woɗɓe arɓe caggal mabɓe nden yontande arde caggal mabɓe ɓuuri lollinde ko wiyete jabba bagal hayso tawi ko ɗon ɓe tawi ɗum ina hen ko wayno Sambeng Ndiaye ɓurnode andirede Birom Ndiaye ko wayno Penda Madame Ba jibinaɗo 1953 maayi 1976 Penda Madame Ba noon mayri ko cukako
o wuuri tan ko duuɓi 23 Jimol Bojal noon feññini ɗum e hitande 1942 ko biteɗo Modou Soyel e Ndiaga Ba ko ɓeeɗo ɗiɗo gaddi jimol ngol kono noon lollini ngol ko biteɗo Senew Kumbu e biteɗo Gaynde Yene Jimol Bakko Gaanyeeji Guumal Bojal fawaki e hinde fawaki e leñol kono ko jimol yontande nde ɗo yontande addi taƴere mawde to banggue pinal e no rendo ngo wurdunoni joni noon caggal ne ganduɗen holno Bojal ardi e holi adduɓe ɗum holko woni Bojal jimol ngol haade mum wiyede Bojal joguimo inɗe ɗiɗi gadanteje ene wiiri Mamadou Fatil Ba ngol adi innirede ko neɗɗo ina wiye Galel jimol ngol duumima e nder nden ɗon indi no feewi caggal mum inde nde wayli watti wiyede Njawla Njawla kañumni ko inde neɗɗo ko suko gorko jontaɗo wonno ɓeɗo ɗiɗi fof ko jomen saha en innireno jimol ngol kono Galel kamen Njawla ko ɗum rokkiɓe innirede jimol Bakko ngol kono caggal mum suko debbo goɗɗo feeñi kañum ne yonta ina wiye Bojal ko on hettiti e indi jimol ngol fawade ha joni yontede mabɓe yonto goto o noon hawri e inɗe tati ɗe fof ngol wiye Galel Njawla kame Bojal gila ngol wiya Bojal noon ha yettiɗo gonɗen ɗo inde nde waylaki ina jeeya e lollinɓe jimol ngol Mamadou Fatil Ba Mamadou Fatil Ba ko jasarnajo loodowi to banggue hinde o wuuri sakket gurdam makko ɗo e Dakar e leegal Pikine o waɗi meccal mécanicien kono kadi o woni darorinoɗo safaro ɓaleɓe kanko Mamadou Fatil Ba o fuɗɗi yimde koye 1948 caggal jibinede jimol Bojal ngol koye nden hitande kadi o watti juurede gayi hoodere makko noon huɓɓi tigui rigui koye nokku ina wiye Ngoos Thily e hirde nde o yuɓɓinno ɗon ko kanko haali ɗum e radio Mauritanie gaddin e jimol Mamadou Fatil Ba noon holliri no foti jarabi Bojal addi e o yonta saabu o wi ko Bojal aynaɓe jeygol so Bojal tunguimi leewo Bojal ngol bonni gollam ngol haɗi nguuro woode haɗimi gaynaka saka ndema haɗimi asɓulli nayi jara so Bojal huuɓi mi tuubat so Bojal huuɓi mi waɗa ngesa lappinayi poole nimi cesi lappinayi muusi dammiri jiɗɗo aljanna juurat kono jiɗɗo jaarore soodat jiɗɗo duhu mawbo metoto jiɗɗo ray mangu suddat gila e kurkago mboɗo yima nde gonmi gaggaje kawnumi somi yimi jontaɗo siiwat somi haaɓe jontaɗo weejat suko debbo soynimi jaɓɓi cetal tamrowi nder wuro bacci bali diili fabiyon nippi musumaro tegi peñ ñande mum ornoɗi gabba ɗiɗi gorani tonga gay kuma maroji peesa lahi cara jajali liira lati wisa tappiji berta jawi cenga cakkaji ɓorna Bojal ni yaari ha gasa bawɗo ngol forsatangol ndeke Bojal min soodi min jeyi Mamadou Fatil Ba ko ni yimirim guile hoore jimol ngol noon kanko Mamadou Fatil Ba holliri en murtede waɗi sagataɓe fonnoɓe darade e golle caltima Bojal bonni golle haɗi gaynaka haɗi ndema haɗi gasgol ɓulli haɗi nguuro woode kono noon so tawi ko Sembeng Ndiaye ɓurɗo andirede Birom Ndiaye e gurdam mum o yimi Bojal ina gasa taw o heddima e gaddino kono woodi ko wayli e lowdi ndi oɗo gorko lollirnoɗo Birom Ndiaye maale nalankagal naati e makko guile duuɓi jeegom omo woni gaynako borti omo ayna sara wuro gila nde no fuɗɗi yimde omo ñemtina nalankoɓe yontonoɓe on saaha
o holliti ko gila nden kadi o wattitirde ñaañooji omo yimo omo ñemtina naalankoɓe e on saha e wiide makko jinnaaɓe makko calima hakke baawɗe mumen o holliti hakke ñaañooji jeegom kelama e hoore makko ngam o woppo jimri o sali o lollini naalankegal e nder Jolof kono kadi naage makko sarima e nder Fuuta e nokkuji kewɗi e nder Sénégal hani e nder yoge leyɗele Afrique sabu lappol makko nawimo Mauritanie nawimo Gambie nawimo Mali nawimo Côte d'Ivoire o gollanima kadi tubakoɓe wonnoɓe Louga o gollidima toon ni e bamum Abdou Diouf no wiye Ndiaye Diouf toon saaha fof so weekend ari ko yuɓɓinananno tubakoɓe wonnoɓe toon ɓe kirɗe kanko noon o yimi ko heewi e jimɗi lolluɗi hande ko wayno yo lelle toilette Sénégal o yimi Bojal kono o waɗi hen ko lowdi makko keeridi gabbitinde e wassiyaji sabu wonɗo wi hen ari yiɗam yiɗata guiɗo añam ari jaasi basal neɗɗo yo reeno guiɗo mum guiɗo ma ko bandi gañama ko cettal so sancimo ne morata yontande hesere nde darima e jokkude jaynude Jimol Bojal ngol Demba Samba Dañɗo lollirɗo Dembe Ref koye ɓen jeeya Abou Djouba de kadi ko hen jeeya Dembe Ref noon ko naalanki kono ko gaynako ɓurno tiddemo o woni naalanki o woppani gaynako makko omo jeeya kadi e ko hewani e naalankoɓe wonde hen ha jooto wiye woppi taw ko gonga e mum woppi naalankagal ko caggal nde o hajjoyi o arti kanko e Abou Djouba ɓe ndendi dingiral ngal ko juuti gila ni Abou Djouba no woni so Abou Djouba kañum ne yimi Bojal rokki ɗum kañum ne lowdi gondi jomen cooji ndiwre nanal ndewra ñaamal cure ko nayi kaje ko nayi tappirteɗe ɓooli tappire noppi so majere rewa diiri wargo taggere puɗi ngaari morsini lello e baari keewi hawnaaki pullo waawa koɗo jooɗiiɓe rennduɓe cey alaa ko balɗe tan woodi aduna noon ko ni wori haa gasa aduna boni moƴƴi won suko ngona suko belɗo ƴiijam Bojal waɗi sahaa mum e nder Jolof ɗo ɓurno lollude jabba baagal ina yaadi e ñaañooji hayso tawi ñaañooru wonaɗo Jolof ɗo jibina kono ummiriɓe koto Fuladu bange worgo leydi Sénégal Bojal ka aynaɓe jeygol gore